Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be lahira ɗum mimo moɗon bi'eteɗo Abdul Kadiri Abubakar miɗo hofna kala goto meɗen fuu miɗo helana ɗum hayruji ɗi duniya be lahira inchallah hande bo en warti be video kesol dow no a sanjirta téléphone maɗa Android ngel warta Nokia. En ɗo andi téléphone Nokia téléphone ji on téléphone ji ɓoymaji téléphone ji bo boɗɗi sosai téléphone ji tilimɗi sosai da sosai nden amma bo téléphone o man kon maji jotta ɗuɓɓe bo ɗon mari haje téléphone ji majum mi hollan on lawol non tokkorto on jaha on gartira téléphone moɗon Android bana Nokia exactly hatta kuɗe magel ko ƴewnandu magel ko larugo lamba ha téléphone Nokia ne a andirno Nokia banni mi wartiranan on téléphone moɗon je Android bo warta ɗum Nokia nda ɗum Android kam ha ɓawo kam amma ta huɓɓingel aɗon manipulé aɗo utilisa bo tawa ɗum Nokia amma bo tawa mbiyan ngel warti Nokia banni ngel lortako bana nane foti bo ta a timmini ta a sabti utilisugol ngel ɗum Nokia magel a wartira ngel bana nane ta a sabti utilisugol ngel bana nane magel bo ngel warta Nokia bo fuu to ndari video ɗo mi hollan on no ɗum latorto inchallah ngam wondugo be amin abonné ha chaine amin je Fasaha TV ton abonné ha chaine majum groupe ji meɗen je Fasaha TV bo on ajuta yimɓe nder maji ɓawa ton ajuti yimɓe on partage ana yimɓe liyenki video ji meɗen ala ayi halin ngam wondugo be amin inchallah nden fahinta bo min ɗum wannan albishir mi ɗo jenana application man ɗo ha description ko bo ha commentaire je premier miɗo waccana on lien majum to nanon bo miɗo holla on no yata on téléchargira application man onon be hoore moɗon ha play store no on wartirta téléphone moɗon Nokia majum mi hollan on no yata on heɓira application majum onon be hoore moɗon wara on utilisa be majum inchallah naɓe onnugo wakkati en maray haje video longol juuta en ɗo yiya en dakitan do bana ni so to en fotti ha video ji yeeso miɗo wiya en assalamu aleykum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira inchallah bana en woli ha fuɗɗam video en gaddan video dow no a wartirta téléphone maɗa Nokia ɗum Android amma bo ngel wartan Nokia nda ɗum ha zahiri kam ɗum Android amma kuɗe magel fu wartan bana Nokia nden bo bana en wi ngel tabbititta ngel ɗon ngel Nokia magel ta yiɗi a lortina ngel ngel ɗon Android magel ta yiɗi bo a lortina ngel ɗon Nokia inchallah bano en bowi en ɗon bolwa en mbiya ɗum habda ɗum abona ha chaine amin je Fasaha TV to ɗum aboni ɗum ɓiɗɗana video ji meɗen like to no waɗata minin bo min tokka dango on video to on ɗon holla amin on ɗon giɗi video ji no min keɓtirta on ɗon giɗi video man ni ɓe ɓiɗɗanko video ji majum like kala video ji on ɓiɗɗani ɗum like pat min andi on ɗon giɗi irada video ji majum on ɓiɗɗana video ji meɗen like on abona bo abonugo majum ta abonai min heftata aɗo yiɗi video amin to a aboni a ɓiɗɗanai video amin like min heftata aɗo yiɗi video amin to a waɗanai min like a partage bo min heftata aɗo yiɗi video amin kuje min limti tati ɗo sai to on ɗon gaɗaɗi ko da on gaɗai goɗɗum bo goɗɗum ka on gaɗa on kabda on abona on ɓiɗɗana video ji meɗen like partage go be hakkilo inchallah en nasta nder video majum bana ni en yaha en ndara ni en gartirta téléphone meɗen Nokia inchallah to en nasti bana ni aran ka en ngara en nasta play store to en télécharge application man ko ngam bo min miɗo acca non lien application man to holli on no watta on télécharge ta application man ko da mi accanai on lien man ha commentaire ma shikenan on nasta play store bana ni to on nasti play store on wara on nasta pellel windugo on winda Nokia bana ni to on windi Nokia sai on wara ha pellel recherche haɗɗo to on wara pellel recherche nda waddana on nda Nokia man bana ni nda je dow ɗo on iya dow ton to on iyi dow ton haɗɗo hollan on on install application man to on install waddanan on open banni hollan on ouvrir to en yaha en maɓɓita en ndara to en ngadi ouvrir banni aran ni application man waddanan en nda yeso application majum bana ni en gi ɗo on yeso application majum on yi ɗo fu no téléphone maɗa wartata Android maɗa ni wartan bana ɗo to a yiɗi wartan bana ɗo fu to sai en loro kadi ha dow
ngaran iya haɗɗo. To en iyi haɗɗo en yan je telephone meɗen nda ɗum Infinix on yiɓe launcher je Infinix. To nda ɗo je Nokia je telecharge jotta kadi sai on waran iya do je Nokia bana ni. To on iyi ni mashallah on yi telephone meɗen warti Nokia. On ngara on gaɗa banin madi ɗo. To on gaɗi sai on gaɗa retour telephone meɗen on yi no ngel warti Nokia sai wodugo sam. Ta on ngara on iya haɗɗo on yi no waddan en internet, camera, Snake classic game, customizing launcher, exit launcher be ko nandi be majum. En ngaran en bolwa bayani ɗo amma tawon to wara iyi chaka haɗɗo waddante application ji ma on giɓe so on ɗon chanja application ji moɗon sera sera. Nda ɗum kam ɗum Nokia on yiɓe. To sai ngaɗa retour. To ngaɗi retour on wara on nasta ha setting haɗɗo. Ha setting ɗo nda babal maɓɓitirgo connection, nda babal bluetooth, nda babal wifi, nda babal mode avion, nda babal ɓesdango telephone moɗon yite muɗum on ndari. To so ngara on nasta ha customize launcher ɗo. To nasti haton ni waddanan on ha pellel nanego en ngara en nasta haɗɗo. To en nasti haton no kam fu ɗon dow kuje ɗo majum bana nane man. Haɗɗo wara na sanjana telephone maɗa dem tema on ndarai ha mi nasti. To ngari on nasti ha setting haɗɗo parametre je ɗo ɗo so ngara on iya haɗɗo. To on iyi haɗɗo so ngara on nasta haɗɗo je tati ɗo. To on nasti ha ton on yi'an nda kujeji ɗuɗɗi bana ni. To alal misali nda dow je ɗo on telephone meɗen woni jonta en ngara en ponda ho'ugo je ɗo. Ok ɓe giɗi wigo ɗum wattako na mi famai. Yawwa ɗum ɗo waɗo on yi telephone meɗen ngel warti ngel buleyel ni on yiɓe no ngel warti buleyel. Kaddo ta lorake en yaha en ɗaɓɓita en kowa bana rouge je ɗo ɗo. To en kowi rouge en loro retour on yi'an na on giɓe no ngel warti rouge. Kaddo en loro to en giɗi. To en lorake on yi'an nda jaune haɗɗo fahin en koci je jaune on yiɓe ɗo je jaune. To na on gi ma bana je jaune ɗo ɓuran wodugo. To telephone moɗon to ngel nasti kile on yi'an ngel ɗon bana ni ndani ɗo ngel ɗon nder kile. To ngari on giɗi ittugo kile bo on ina haɗɗo. To on ini haɗɗo so ngara on iya haɗɗo bo jawɗum bana ittugo mode kile ha telephone coronko banni majum ɗo man bo. To fahin bo to on giɗi nyifugo ngel bo on iya haɗɗo ngel nyifan. En loro mi holla on no on ittirta ɗo majum. Non ittirta Nokia ngel warta bana nane magel sai iya haɗɗo. To a iyi ni afwan haɗɗo ngara to on iyana ha parametre ɗo. To on iya parametre on ngara on iya haɗɗo. To on iyi haɗɗo sai on ngara on iya ha je ɗo. To on iyi ha je ɗo sai on ngara on iya ha je ɗo. To on iyi ha je ɗo ɗo ni on yi telephone meɗen warti bana nane. Ɗo on lawol ne tokkorto telephone maɗa warta Nokia inshallah. Ɓe ɗo miɗo en assalamu alaikum warahmatullah. Ta hejjite abonugo ha channel meɗen je Fasaha TV. Assalamu alaikum warahmatullah. Mashallah banda walare video man no latori ba to mashallah Allah warjon hayru dunya be lahira. So ten foti ha video je yeso abonné ha chaîne meɗen je Fasaha TV useni nda ta hejjite. Ton abonné bon partage na sobiraɓe moɗon ngam nafitorago be video ji majum. On ɓiɗana video ji meɗen like on ajoutana yimɓe nder groupe ji meɗen Fasaha TV. Assalamu alaikum warahmatullah. Mi raccan on link je groupe Fasaha TV majum ha dow hunde ha description ha les kadi ɓe raccan on link majum ha description be ha commentaire inchallah kala o mari haje pani ha nasta groupe man to wala ɗon nder groupe man to ɗon nder maga bo ajoutana yimɓe on partage ana yimɓe lien groupe majum nder groupe ji fere fere inchallah. Assalamu alaikum warahmatullah.